Babe. Naam. Babe langari tubu ye emo. Ya fudolla. Sai wadi on piji bui on waji kala minanani. Ala kon halana Allah. Ala fi ko mi jabi fi minanani me babe. Sabi Allah. Ay kono ni babe nga. Tori ko fi Allah babe ya fanela. Fi Allah. Alfa mi wala neno dey. Fi Allah. Mi wala ndo mo min ma baba jakata ko hatu tanabi dum. Mi wala ma ananali. Sai kuno jona nani. Mo jabali jena jabai sap. Babe mi fo ko on lang ayo mi ko antu mi suti do bi mi inna tamo ya accu tawata ko dum manoton kala ko min ya wadi ko aransa tan jon non ay hido ay manni ke do hawti ke pi on ton yalto na fus wallahi babe fu yala ko mi sinam bonni budi on hala ni lang jabani babe andi kon kadum fala babe na sa woli mi an babe mi fala yo newna nam yala bere alfa ndara mi sa jabani no la mi dano yiwata ko am tumi suti yitere bi babe kemiya hawa alfa mi sikko no hala ko falla aje dabbere ko mi sikko ko kasare ata na yaw go jawayda ko dan dia ya ka babe min ko kasare mi yata hawa ala problem ara yo Allah newn amin ara yo Allah do barkema Allah newn no yara ya hore jang atira ma hore jang amin okora ma kadi ko no ma da gol ko amin ara natal banga bandi aka yanti alfa warata dandi ko am tumi suti bi to watta hawa wallahi bidu anto manan hawa kala kada ko wadala mi yati kon babe ko mun ka butu rena de nan on jarama weltigi boynan ya hada non dum mandu da ko pa ko dum wada nan awa kun kan ya ka dum Allah wi yang ko mede ara mede ngari wana ko da ko kasar so yo garan jonara do mo ba ke ju de naba ba da en ala do en man me kesi ya hawo kana ba awa kono menen kaddo on taw menen kal meden fokki on taw meden fokkiti ni ngem bari ngando ala ko wade sina yen kasare sai dum do fono wadde ko alaaw e sidem marno hande ala burdo en ngari ne alaaw wa woni alaaw ala betaji kala yo prepara jawlu yang suba ala problem menen kado menen kame jarama Amen. Waa village waa. Mais foofu neex na de ah. Waroon ngaa ñëwaat. Ay Bubol. Masha Allah. Damay ragal balaa Toi, tu es comme ça toujours. Arrête de dire ça là. Non, il faut que j'aille rester là-bas. Ah, tu ne vas pas rester. Ana sama sérité nag sama sérité laay laajte parce que man dama leen dencal fii lu bëri nag. Sinon du ngeen laal de. Hey. Nel darian ni sina come marani on ko muy yata ça c'est da koko me ngada OK village il y a rien là-bas ça faut t'as vu ce qu'on t'a envoyé non bon la fille man de liggéey naa fi lu bëri ni golli do mo wow félicitations Bravo. parce que muy jour bi ngeen demee amon na ñaari client ñande yaw don de hebono do client didi wow de ñande kadi hebi kadi client tati wow benen jour bi tammi encore dama amon tammi ñetti client wow xam ngeen de man maa ngi liggéey Non. man jaaxaar man xaw ma ay fo Je le savais. Moi, j'ai confiance en elle. Je savais qu'elle allait bien bosser. OK Bravo, ma belle. Oui, ça m'a fait. Aïe. Ouais, livre. eh Lu ma bëgg nga ma jox. Lu ma bëgg nga ma jox. Elle ne sera pas non. bon ko dum nomi wawi gollude ok Mais qui t'a dit que l'argent ne fait pas le bonheur? waay jaw ça c'est les Mais la fin d'argent ouvre toutes les portes, non? Ah non! On est riche.
dit tout le monde, l'autre là, elle est là. Je suis voir. Maintenant, il m'a dit que ça ne règle pas l'invitation. Kade on adoro ni en ka tipare kade. Non è che zero. Baba odo no ko mila ko. Wa mudu ngala. Be nyama de ayon. Yo, no one for one. Har ma dem. Xol ko. Ma motali li nga xamantene lolo ko déssé won ñor. Ma wax ko. Nam wala nandul nak. Togu non. Boy bi ma gis ni. Ab wad xam nga wad ngakal. So ñu ko ci réseau. Xoolal man maa fi nekk na maa fàtte Wolu na ah tami wolu dala kan. ar ma ñëw ni ara nani Inshallah. C'est tellement confiance à elle, je ne sais pas. Regarde la tête. Mais ce qui me plaît, elle est discrète, c'est ce que j'aime. Elle n'est pas bavarde, quoi. Ouais. andi ko nga dumado ina andi mi jomba ah kon wadi amo jombo ma jombo do gore jango jombina ko rejo ma ombo kajjatu non ko ngombe yopi ko andala d'accord citana kon wadi na mix memi ma indi la ngacitela he mene me hula koy hare mene village da me hula hare dey ah bon kon wadi andi ko nga dumado ko yeygol hoore ma addumado okay tagado na yeye wimi ko yeygol hoore ma addumado d'accord pousse mi hula ongoy tagado na yeye ande min ko jombo do gore jango kaccetu ko on don jombina wimi ko dewgal sunna e farla dinayo jento nayo mi halu hala ka nayo dudum may holla mi gorejo ma mi holla ma gorejo ma on kay o andina ma ko hundum adduma do d'accord okay on no suti hore mo Bega kon wadi wah aku lala na Salimat. kadi don wadi Salimatu. Kono wattado. Salimatu. kon wadi kacatu Jora. kajel tahulu kon wadi Ay fi. Hetto mo ko wolanta ma ko hansa ndarani mo hetto mo. mana ya andu ngungan anani immo bahoga Mi wolla. acita na ma fionu acito mo wata ma acita Acita. mana ya andu mo ko ngadde mo donani wo kanko anda ko ngadde okay ko adduma do ko ko ngadde mo do okay may no ngo anda ko ya ande mo d'accord kon wadi kajatu Ay fi wada. Bena moƴƴiɓe moƴƴa. Ay fus. darno holirdaɓe kon wadi min ɓe mi jenjaki ɓe goy Joɗiɗo. Ɗum Salimatu. Kono wadduma. A fiya kono watta ɗo.
ko njombuɗa ma ye njomboyna honɗo honɗu waɗi honɗo falla wiide ɓeɓe jomba en Salimatu koye ɓe yeeyu en yo Salimatu yeegol sifa honnu Salimatu a jaɓatano orde mi anda ɓe koye ɓe okkindira e worɓe Salimatu ɓe yeeya en koye walduɓe fiyo lilanten ɗo ñande gorko nata o Salimatu e kejjeɗo kejjeɗo ko nunno ɓe waɗuma kejjeɗo la ilaha illallah min mi andano ɗum ɗo Salimatu etto no yara min mi wonana e ngal danko fi Allah a Salimatu wonata ɗo hey fanko ɗum en yaltay ɗo mi kalide kadde ɗi fof en yaltay ɗo min ni ɓe wara hen ɓe warata hen en yaltay ɗo kajjato en yaltay mi ɗo wona e ga yew serana e ma kajjato en fof en naati ɗani no natirrano ko noon mi natiri ɗo kono ɗum watta yo ɗum waɗata hande kadi andimɓe ɗum nani andimɓe ɓe andata ɗum noon kajjato ta wullo kajjato ndaare nde fotuɗa nder ko mawɓe men ɓe golli miile jawdi Alfa ni no gollata ko ala to mburi mi awa gollude andi ɗo ko golle ni kala mo gollali o heɓata mbuɗɗi simbe ba mi ko gollo billahi bata ɗo buya anda ɗo na ko futade ni ɗona ɗum certogol Bonsoir. ça va Ça va? marsuɗum Tantum alhamdulillah. kono falla Patron on nogala? iɓe ga kono falla Patron on mi falno yiɗugo lemu. ko non noon Ko business on. ko business on falɗa Eyi. ok joni habbala hiɓe nder ga Okay. miɗa arande ɓe Okay, la ngabbi ma. awa joɗa ɗo kene sɗa fala No, yawtum. ɗawa ina adde Okay. ala probléme awa min ɗo miɗo duwa heɓude ɗo mbuuɗi wallahi miɗo duwa heɓude ko foti ara min mi woni no patron ɗo Richesse est beau. La richesse. Si tu n'as rien, tu n'es rien. Oh, ok. Bonsoir. Bonsoir, frère. Ça va? Ça va. Merci de. La record yang hal ni lah. ah bon ok bon Oh, je demandais. Mais attends. C'est la nouvelle, hein? Qu'est-ce que ok Ok. Ouais, y'a. mais accu birande jang honɗu waɗi e ko maƴinɗana fi jawɗo ɗum mi anda ko honɗu waɗi Bon. Angarga. Ipo. honɗu Welima. honɗu waɗi Preme kira maune. kiliyani honɗum Oɗo haalnaali ma. o doge makko ko noon dogata ya Ferme. Mi haalu haala ha. Ok? Nene ma ko ɗiɗo men jonnanta ɓe sabu ɗum ɗo waɗi ha ɓe yeeyi men ma d' accord ɓe noon ɓe faala mbuuɗi men ñammina e ɓe haaɗe haara ok a anda joni ko ndu ngaddumaa ɗo
Sa mina so mi banti ke makko itorra fo yena. On wadi. Imi yesa ko be halna mi on dum. Anko mo taw mi ndara ma ko mi mano fen he acita fi yalla. Kondo wadi? Acita. L'argent. Encore. Il y a plus là-bas. Allez-y, allez voir. Faites vite. Faites vite. Mimi tandara. Wame. Kemudian ini fala. Karena COVID itu ada nol lalu. Ini kemudian ini dia teman pak. Hah? Ada yang muda nih. Wame. Quando wadi? Il y a quoi le problème? Indo watai hore. Quando watai hore ma. Forse warai. Ok? Là, le problème, là. Non, le def. Mais qui dapat def wala tu es fan? Mais tu te crois où là? Hein? Tu crois que tu es au village comme ça? Ne t'en fous pas de nous, hein? Regarde, tu vas faire ce qu'on te dit ou bien. Anga fala le nyama balde ma en do joni. Forse a warai. Merde. Gol hore ma adduma do. Ay rimbuji ne nyama yi. Ok? Ouais. C'est quoi ça? Xoolal grand defal lu la neex man maa la ko sant ba mu jëmpee bañ mu xool. Mais tu te fous de nous? Ok. Ouais, sure. Allah kombo. Bu ñu tonton ah. Dem nga bàyyi kii. Nga bàyyi waayo. Konto benguli ma di wol. Benguli on. Ko min landuɗa benguli ma di ɓen ɓe jomboyɗa ka fuuta men to adduɗa ɗo ka saare ga mi woni ɗo balɗe tati mi yiyani hay goto e maɓɓe hara no mbi mi hewti ɗo ɓe ɓanna ni lan ndiyam kam looteteɗam ɓe ɓanna ni lan ñamete kono hay hunde ɗum fof koko sukaɓe maɓe won lan addande ɗo ko ñamete anni a jomba Mi sikki ɗon ñamude. Iɗo ñamude de ha mi Ɗon lootade. Iɗon huuli ɗo. Oye. Kon ɗum mankiri am. Hay hunde mankira landi. Kono jotti ɗum landa gollam fi goɗɗum probléme ti an. Hey kam. Andi ko ɗum waɗi. Mi wawata iwde ka fulawa min. Mi ara ɗo fi humpitagol jiwɓe ɓe yaɓe hiɓe nelo rimmi. Mi anda si ɓe jang. Mi ara ɗo mi landoma ɓe nalan yo mi derto ɗum ɗon o. Wala nan kon to ɓiɓɓe ɓe yaɓe woni. Mi humpita harasi mi hoti mi humpita e ɓeya. Balɗe tati fof. Lan naati ɓe golle. Golle honɗum ko tawata ɓe wawata arde min hiwrodira kono adantala mbuuɗi ko ɗum mi naati ɓe golle lan soki ɓe suudu fay ɓe yaltay soki ɓe suudu golle ɗen ko sokugol ɓe suudu kono ɗi mbuuɗi yaltirta ko ɗum ɓe wiyata business mi naadi ɓe mbiɗo soki ɓe suudu faami e du coup mi adday worɓe ɓe naata ka suudu ton kamɓe maɓɓe ɓe fiya ko dollar euro onon ɗa ñamude chaque fois ko min honɗum mi nanani ko wiɗa koy min miɗo waɗi ɓe prostitution ɗi huuɗi ɗi yomba naɓande ɗin dollar ɗi euro ko wonɗa ñamude ko ɗum mi woni wadde muhammad rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam jawa feeti ɓiɗɗo ɓeyo yeyata waye wona anni a waɗa jatude ɓiɓɓe ɓe aɗa yeeya inna ko ɗi mbuuɗi ɓe wone ñamde fof hakkude ma yalla a feeti yow kiiri sa jommu jeega hande ma amadou yakarji mum
ma jël ay doom jaambur may ko mu naan ma da leen indi pour xaw ma lan di jaay seen yàpp di jonni papa doy na dafa doy laa wax yow yaa may say doom no koko yaa may say doom no yaa leen may wala déet waaw wala déet yaa leen may je ne sais pas il a quel problème c'est ça mon problème quel est son problème da nga may say doom ñu sëy lenn laa la lan mooy sa problème lan moo la fi andi sax waxal ak man di nga waxal man wala dinaa wax de lan mooy sa problème lu fi sa tànk dama ñëwoon di seet si xale yi rek pour xool ndax yaa ngi yéene si jàmm ñu ngi si jàmm ak salaam da nga leen bëgg a gis wala moom daa bëgg toogal normal toogal normal ay Joli et après il y a Jolo say doom da nga leen maye ñu sëy da nga leen bëgg a gis di nga leen gis mais à une condition leen rek la ñu bëgg voilà exactement Jeynaba la xam nga paa bu ñàkk fayda bi lan moo ko fi andi nee na de ay doomam la ñoo seet si bëgg naa xam lan la ñuy liggéey kii est-ce que xam na boppam wax leen ko li ñuy liggéey nag wax nañ ko mu gëm ko nag ba faw mbaamu bañ ko gëm wax ji jeex ko an yo kii kalaare ñabbande ndaaru me nga kala ko yiiɗaaɗo haa laakara yehe si yaltii ko dambugal ɗo mayde manen ko kekke si meɗen faalama warude men tawete village min ñaama balɗe maɗe min immo kadi min arta haray wonkin anndaali vraiment na hay kanko tugo ɓiɗɗo makko mo naɓuɗen on Côte d'Ivoire fiyogollu on ɗon on ara o maayi ɓiddungal e ma mi lannay balɗe mon ɗe mi annda siɗa hooli ɗum famima on fof mi waɗe ndaaru men ga koya ndaaru men annda way ko mi wonma haalande kon ko goonga a faami wona ko sama kala min woni mi nanndago e waɗayɓe sama kala ok ɗo si yaltiiɗo ange famima on fof ko on muli d' accord na ko fayɓe maɓe falɗa aynugol ndaarugol habbo mi hollamaɓe mais noon annda ko haalanaɓe annda ko acca ok siya haalaniɓe ɗo ko goɗɗum a maayi dañu dégg fi benn buri rek di nga xam ngay ñàkk fayda yow la ñuy liggéey di la ko jox ngay lekk yàq sa famille nga am looy expliquer fi naan da ngay am la wax ñi na fi yam bi on jarama kaw ɗon e jam jam tun ɗon e jam e waɗi on nande andon ko haalon andon ko adjo meɗen namde o micro ji ɗi nota fof son sikki on haala ɗo ko min annda on sikki fenade o foppu moɗon d' accord minen o wata ɗo haalde ko min annda fi muɗum kala ko haalɗon ɗo meɗen anndi ok awa min nani o humpaka goy ɓayno kanko mo humpa seeɗa humpitemo ɗon o annda won ɗum o woni e ñaamude kam ɓe waɗeni mbiyaw si Allah walle kamu bantu Abdul Miri ni telepon nyande ne mo jabal ala ko no min diram ko village minani mi fami ni banki ko banki to mi tewando ko mi ko wati le gollo na wonna ne mo ni Sénégalais wona yaltinde muññe wakkilo ɗon golno nani wonde ala komi wawi abdemiya
Dari no DPR den ko sare don ya Salimatu. Kunno irtembe do ayal tuudi dum suudu be no dari ato do way natude do suudu goddo landoda do goddo ma anda fi to e bala yagal musika jon kaka burure to wonne ka village wonno goddo yeta do goddo ay nay marché he na modi Salimatu ni kanko tigini huyu ka village kitengo Jarai. Oh, ciao. Ça va? Ça va. Merci. C'est là. Sinon. Mais ça va bien? Oui, ça va. Kidado? Lando. Oh, bon Dieu. Diromai. Vediamo. Min kadi ko ley ɗo mi huuɗi. Da. Minen kalle mi woɗɗaɗo. Ah bon ne? Kono a jonɗo jogii ay numéro ma? Eyi lan jogiimo ke. Joni mi noddete. Joni Joni mi accittima. Oh, merci non? Ok, merci. Ciao. Buongiorno. pardon okay Are. Olo natana. Yafe. Natan. Dengo makko boy. Tengo makko mo jombi, o jombade.